anndude ko feƴƴi Libi kon wonande min taho annduɗo ko feƴƴi Libi. Min ko mi wiyata kon o haynaa jogeede tun o duwaa. Ko prison à vie o hatonjini e mum, ko kattu ngurndan himo duwaa jogeede. Piiji ko feƴƴi Libi kon hino yawti ko wowli e hunnduko. Ko honɗum annduɗaa ko feƴƴi e nder ɗin kasooji, kasooji waɗanaaɗi ɗanniiɓe e nder Libi? Yewti en ko annduɗaa kon an e ko sifanaɗaa kadi. Min mi yewtay on ɗo wano kasooji ndan e kaso o wiyeteeɗo Griyan, on ka désert wonno. E kaso gooto no innee Saladin, on ko Tripoli wonno. E o kaso mo haalton ɗo, e kasooji no ko ɓe innano Maison Blanche wonɗo Zabrata. E Beni Walid, ɗii kasooji, piiji ndan feƴƴi e majji. Aran nun ɗum ko ɓe innata kon doolugol rewɓe. Ɗum feƴƴi Libi hara nun wonaa seeɗa. Miɗo maanditi piiji goo hino waɗayno, si ɓe ariino ko ɓe lontindir rewɓe, hannde si ɓe ƴetti ɓee ɗoo, ɓe naɓi ɓe, ɓe waaloyi, ɓe wondi e maɓɓe 2 jours, 3 jours, ɓe artira ɓe nde ñande ɓe ƴetta woɓɓe, ɓe naɓa ɓen kadi. E ɗum kadi hara wonaa gooto dey, ko kamɓe groupe aji maɓɓe ɗin, ɓe fof ɓe doolayno rewɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, e naɓugol yimɓe gollinoya ɓe haa gayna, woɓɓe wara ɓe toon, artira woɓɓe. Hara yoɓaali ɓe few, ɗum feƴƴi Libi. Libi ko ɓe innata ko christifiugol goɗɗo, wenngugol mo ɓaleejo, ɓay ko o ɓaleejo, o haanaa wonde julɗo, mi yii ɗum hino waɗi Libi. Nannga mo haa gayna, wennga mo e leggal, fempa mo, inna mo ko o chrétienjo, waɗi Libi. Ɓe nanngayno yimɓe ɓen, ɓe piya ɓe, ɓe ƴetta poore, ɓe sunna haa ɓe gayna, ɓe sintina on tigi, ɓe lanndoo mbuuɗi ko yaha e ɗi guluuji 3, guluuji 5 dollar. Tanki on tigi yoɓaali ɗi, si o yoɓaali ɗi, woɓɓe ko ɓe waray goɗɗo on haa ɓe gayna fii hollude ɓe naatude ɓen, wonde maati si a yoɓaali mbuuɗi ɗin, kadi ɓe waɗi oo ɗoo, ɓe waɗay ma. Ɗum miɗo anndi ɗum feƴƴi Libi. E ɗin prisonji ɗi fof majji, goɗɗo waawataa on wolande ɓe yimɓe ko wara. Si tawii hannde hara Libi waawii deƴƴude, ko ɓe innata kon enquête cekaama ko heewi. E ɗin nokkeeli on, tawi ko ɓe innata kon fosse commune ka français, hino heewi e sifa ɗin kasooji. Ɓe warata yimɓe haa ɓe gayna, ɓe naɓa ɓe, surda ɓe, ɓe ira ɓe, hara ko kamɓe migrant ɓe, ɓe jogii ɓe nder ɗon, ko si ɓe waɗi ɓe, ɓe ƴetta ɓe, ɓe inna onon ko yo on ƴawnu ɓe ka otooji, ɓe naɓa ɓe, ɓe surra ɓe. Ɗum miɗo anndi ɗin ɗon ɗi waɗi Libi ko heewi. Yimɓe nanngaama e ma. Goɗɗum hara ko yimɓe wonɓe yawde soodugol ko ñaametee, ɓe ara ɓe reɓɓoo ɓe ka laawol. Ɓe yi'ay ɓaleejo tun, ɓe inna ma ko diamant noir, ko wiyetee kon diamant noir. Ɓaleejo e tanji goo no feƴƴi migrant ɓe ɓen no wayno Libi wasi ko dammol e nder bonuuji. Ɗii piiji ɗi mi sifanii on ko ɗi waɗuɗi kadi goɗɗum hara ko e yeeso am min anndanɗo hoore mum wonɗo on e yewtude ɗo. E piiji ko yimɓe sifantoo men woɓɓe arta e ɗo Libi, hara ko ko piya kon tawata feere alaa ko maa koyɗe maɓɓe taƴe, maa juuɗe maɓɓe taƴe. Woɓɓe ko ɓe piya kon, ko ɓe tortira kon, ko ɗum feetinta ɓe. Ɗum hino heewi ɗo artude paralyse ɓe, tawata ko sabu ko ɓe piya kon Libi waɗi ɓe ɗum. Woodi holluɓe no woodi hay rewɓe iwayɓe ɗo, hara moodi maɓɓe hino jooɗi leyɗe Porto, ɓe fokkita yawgol, ɓe doole ka laawol, ɓe heɓa ɓiɓɓe e nder mum, wona tampere mawnde. Debbo fayda ɗuuɗaali rewɗo Libi tawata doolaaka. Prisonji ɗin Libi, woodi taho e worɓe, hara ko worɓe tigi dooliraaɓe, wano rewɓe ɓen doolirtee ni, ɗum no heewi. E Libi, rewɓe bus, miɗo anndi ɗum, ko mi haalani on ɗon kon. Rewɓe, mi yi'ii rewɓe hino doole, ko ɓe ara ɓe ƴetta ɓee ɗoo hannde, ɓe naɓa ɓe, ɓe wonda e maɓɓe balɗe 2, balɗe 3, ɓe artira ɓe. Woɓɓe maɓɓe, si ɓe artirii ɓe, tawa hay yahugol fayda ɓe waawataa. Ɗum ɗon miɗo anndi ɗum. Ɗum hino lutti e haqqillam. Nden ñannde kadi ɓe ara ɓe ƴetta ɓeya. Ɓe naɓi ɓen non kadi ɓe wonda e maɓɓe balɗe 2, balɗe 3, ɓe artira ɓe. Ɓen kadi si ɓe artiri ɗon fayda nder balɗe 2, balɗe 3, ta fayda hay yaagol ɓe waawataa, tellement ko ɓe doolaa. E hay woɓɓe lumbi Europe, tawata ɗum waddi ɓe e moodi maɓɓe, parce que nde ɓe hewtata ɗon hara ko sowiiɓe, maa hara on hiɓe wondi e ɓiɓɓe. Ko homɓe waɗaynoo ɗii boneeji ɗe lepte hulɓiniiɗe? Ara nun ɗum ko ko ɓe innata kon les passeurs, lumbinooɓe ɓen, hara goɗɗum ko ɓaleeɓe ɓe, goɗɗum ko kamɓe Aarabuɓe tigi, parce que on anndi Libi hino woni factionji ko ɓe innata kon groupe aji, groupe aji, geɓe geɓe. Ɓen ɗon si ɓe nanngi kala mo ɓe nanngi, tanki a yoɓaali mbuuɗi ko ɓe wi'i ma kon, ɓe piyete ber ko ɓe waawi kon. Ɗii torraaji ɗoo fof, ɗee lepte ɗoo fof, oo ɗoo fuɗɗaama ñaaweede. Ɗum no jonni on onon ɗaminaare, ñannde goo ñaawoore waɗa e ɗum, ko boni ko annde saabiiɓe ɗii fitinaaji ɗee lepte, ɓe kase, ɓe fawee kaso. Yimɓe bus no heddii duwaa ɓe nanngeede ñaawee. Kono si tawii gooto on fuɗɗaama, no waawi wonno, si neeɓoyi kadi wonno heddiiɓe ɓen kadi nanngee. Yimɓe ber ko wara Libi kon goɗɗo anndaa ber mum. Koye hannde si koye faale amen on wonaa ɗum tun. Wano Algérie, wano Tunisie, wano Maroc. Ko ɓen waɗuɓe ɗum ɗon, ɓen ɓe fof maɓɓe waawɓe wonde sabu haa yimɓe waree e sabu ngol laawol ka ɗannagol, foti ko Guinéen ɓe ɗo, foti ko honto, ko yo ɓen ɓe nannge haa ɓe gayne, ɓe ñaawee, ɓe sokee. Parce que bani Aadama no way woo, no way ko bani Aadama, o duwaaka letteede, o duwaaka tilfeede, o duwaaka wareede, naa fii ko feƴƴi. Parce que ko feƴƴi kon Libi tigi, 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 si wonii hollaama, yimɓe ɓen hollaama ɗum, ko wallaahi Allah. On taway ko ber ko anndaa kon hino fanɗi, parce que ko yimɓe ɓen yahata kon, hay ko journaliste ɓe ɓen yahata kon kaka zone ji ko tawata ko gouvernement contrôle, maa ko tawata ɓe udditanii ɓe dambuɗe ɗen, ɓe naata ɓe yi'a. Ko heddii kon, ko ɓe watta kon, ɓe hollataa ɗon yimɓe ɓen. Ko feƴƴi kon Libi tigi, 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 si naa yawɗo Libi yi'i, o anndataa ko feƴƴi kon Libi. El Hadj Mohamed Diallo, mi yettiima sanne, a jaaraama. On jaaraama.